صلاة أمين زيارة annuelle Thierno Abdoul Aziz Dieng ɗo Wuro Sogi to galle Thierno Racine Dieng ɓi ko joɗiɗo ɗo e nder Wuro Sogi mbimi noon ñalbiɗi jaggama ko ñande ɗiɗi e tati lewru février 2024 ɗo to Wuro Sogi noon daggal nde ɓe teddini hallifaɓe diine aade e dendagal julɓeɓe foof yoɓe ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah mbimi Thierno Racine Dieng o noddi Wuro Sogi naɓe foof e fuɗɗore Thierno men Thierno Alpha Aliou Thiam e dendagal hellifaɓe julɓe wonɓe ɗo ene ngam tawtorede ɗi ñalbi woni ñande ɗiɗi e tati lewru février 2024 ɗo to Wuro Sogi noon ngam mawninde ziyara halif men Thierno men tedduɗo woni Thierno Abdoul Aziz Dieng to galle Thierno Racine Dieng to Wuro Sogi mbimi noon onon foof on noddame keewal kon mbokk yi yene ko déggandoo ziyara bu mag bi ñëpp doon xaar képp ki nga xamante ne nga nekk jullit ñu koy terale kilifa diine yi nekk fii ci Wuro Sogi rawatina Thierno Aliou Thiam ñu daal di fekkee ziyara annuelle bu Thierno Abdoul Aziz Dieng fale ca kër Thierno Racine Dieng mu nekk ca Wuro Sogi li ko dalee ñaari fan ci weeru février jàpp ñett fan ci weeru février 2024 fii ci Wuro Sogi ñu ngi woo ñëpp jullit ñi bàyyuñu kenn onon noon bandiraɓe on noddame keewal rendez-vous mesdames messieurs les 2 et 3 février 2024 à Wuro Sogi mbimi noon garone keewal waɗe defte yimɓe mbaɗa jewte hirde mawde waɗe haale gurdam Thierno men Thierno Abdoul Aziz Dieng ɓurani jangge toon mbimi noon onon foof on noddame keewal yo Allah hokken hawrude hen